Assalamu alaikum der barabe mi don wela na en kirti jam Koode radio international nangoy don sudu radio gada ndu gam fulfulde e flaku kala yande refu Koode radio international e waddana kubaruuji duniyaru e ma taskaramji fere iga jamdi jetati yawko jamdi jetati e reta waktoje Niger Nigeria Chadi e Cameroon min Idris Usman adato fodan kiwan taskaramji amin di hande na yawannuki wakkati hami hawtudan enanta Ahmad Araf Abubakar Azare ganjangana en kubaruuji duniyaru da ko'e kubaruuji din Tanzanian ko'en gurtake inaje dogginki cubi ardutobe lesdi mabbe dum wurtini didaadi cubi lesdi Libya mainabe sanadu corona yobante cede hakkeji e lesdi Saudi Arabia jotta kan sembo itinon jonde mo gannanon kubaruuji din hande alarba Tanzanian ko'en gurtake cuɓorde cuɓi ɓiɓɓe majalisan ko'en hawtade ardotoɓe lesdi on puɗɗa hande jomma gafulu hanko habdirta e tundulesu yari jotta kala laabi matotiral zamanuji fu darni kuuɗe lilol kubaruuji ne ɗum dogginirta cuɓi ha nokkuje ɗe ɗum hammura ɗum umminay hakkilo non wigo andamɓe dogginki cuɓi holli wigo ɗum hulanay habre nandunde bande lesdi Gini to ma ɓawo ɗum wurtini andinore habre soyde narrotiral pe'a hayri ma lesdi Ivory Coast ndi dogginay cuɓi paɓɓiti jango te Allah yaari en ɗum narri dow wurtingo wakkati cuɓi lesdi Libya kongol majalisaru kawtal hore lesdi duniyaru weddake wurtini didangol dow narol wurtinki sartu cuɓi lesdi Libyankeri jonde dogginande ha Tunis asawere salinde narrotiri e wakili en sarde be aljika e wakilijo cupol kabaru mo Reuters Kenya salasa nasaraku heɓama dow wigo walludan ko'en ukkuɓe jungo hawtade dogginoɓe laamu lesdi ndin hadde ko cuɓi lesdi ndin jottani ɓe darni honuki hoore maɓɓe cuɓi tan hollata moye hani e nga korol laamu Libya hakkunde Halifa Haftar ɓe joggi ɗo hadde ko wakkati cuɓi ɗin keɗitoɓe tengejjite kubaruuji ɗin e ɗon warana on iga ɗo Koode radio international ministajo lesdi Yemen piɗama Hassan Zaid hanko won ministajo hakkilano lamru pijoɓe darke en mo lesdi Yemen wurti ɗo iga nder hutan ko'en rahotol iga san'a lamorde lesdi ndin tabbitini mo maayi sarde woɓɓe jogi ɓe bindigaji maɓɓiti hiite dow motawa makko mo yarama suudu nyawtordu sarde mo piɗa e balmije kalluɗe ɓi ko laanyo motawa ngan nawninama ne yi'amɓe gita maɓɓe andini ka tefoɓe kubaruuji hande zir on meɗi laataki ko uɗo teddangol jam'iyawa Al-Haq lesdi India henditani heddiraɓe sodugo inaje e nokkure Kashmir joɗiɓe nokkure Kashmir ɗon kulana dida ɗiɗi lesdi India wurtini dow margo hawtade sodugo ko nandi gese malla inare fuu ɓiɗɗo nokkure nden hawti koɗo fuu rakkay soda sey waɗoɓe wankore lesdi Thailand dow prime minister jo lesdi on jippo heɓaka ɗuɗorol Thailand ko'en e yimɓe wurtiɓe iga jam'iyawa nalwiraha noddi wigo ɓe ɗaccata foɗugo wankore na prime minister jo lesdi on cha ocha resi korol mum hande mo wangini ko nder ɓernde makko mo jippatako mo wala aibe seni te lesdi ndin nasti ko yolli nder bonanda didaɗi rokki mo bawɗe timminki wakkati mako moynaɓe sanadu nyawu corona yoɓante cede hakkeji maɓɓe laamu lesdi Saudi Arabia wurtini andinore yoɓanki kala lenyi maynaɓe wakkati habdugo nyawu corona ha yajjirka lesdi ndin fuu ɗum hokkayɓe cede ɗen sew yigo teni tabbitinama shakka wala
wallinde nden hani ɗum hokkaɓe. Botortoɓe ceede ɗen kamɓe hawti huwanoɓe wakkere dogginki karnol jamu les hakkilango nyawtorde nde hukuma hawtade joɗaniɓe hoore maɓɓe. Ministajo hakkilano lamru jamu ɓeddi tabbitinki wala mo ɗum ɗaccata ha wakkere soji en be police en fuu ngam wigo moye fuu won hakke nder ɗon. Keɗitoɓe fuu e ɗo min gaddi ragare kubaruuji amin ɗi hande bako non on nani wigo Tanzaniyan ko'en gurto yake inaje dogginki cuɓɓi ardotoɓe lesdi maɓɓe. Ɗum wurtini didaɗi cuɓɓi lesdi Libya maynaɓe sanadu nyawu corona yoɓante ceede hakke e lesdi Saudi Arabia. Jotta kan sembo itino jonde mon gamma nanon taskaramji amin luttuɗi. A yattama Masim Ahmad Arab Abubakar Azare enanta kubaruuji duniyaru. Rahotowol igadiwol maraɗi lesdi Nijar awa ɗahiru hawtanimi rahotowol. hawrinde modiɓɓe jangirɗe secondaire ɓe FCSA ɓe maraɗi lesdi Niger nati nder tekkere kuugal jangirɗe ɗum balɗe tati ngam ɓe giɗi laamu lesdi hokka ɓe hakkile maɓɓe ɗum kuugal. Nana Zabairu Tijani Mayana tokkanayɗo hawrinde nde FCSA ɗum maraɗi lesdi Niger imo wi'a. Matsaloli ne wanda mushinan secondaire suke fuskanta don saboda shine muka shiga wannan yajin aiki zuwa gaba akwai modiɓɓe jangirɗe secondaire FCSA gondi hanjum foɗi men natti nder takkere ɗum balɗe tati lalle ɗum woodi ɓillajum ɗuɗɗum amma na emen giɗi waɗugo ɗum naftor ɗum men mbaɗata to laamo lesdi ɗum laato modiɓɓe jogake goɗɗum ɗum hani goɗɗum ɓeydari. Kira da wanda za mu yi ga gwamnati ke zamanto mushina sun riƙe wani abu. A Tsahiru Koode Radio International diga Maradi lesdi Niger. A jarama Hawa Ɗahiru enanta rahotowol maɗa. Keɗitee Koode Radio International ngam nango kubaruuji belɗi e taskaramji feere ngam ta on daɗe. To keɗitotoɓe to ngejjiton ɗon gondi be suudu radio Koode International e gaɗo Abuja lamorde lesdi Nigeria. Iga diwal Adamawa lesdi Nigeria awal bobo hawtanimi rahotol ne ɗum wontiri ɓawo pasuki rumbuji nyamdu. Diwal Adamawa tokki ɗatal ɗe luttuɗe diwalji hoosi dow ko laarani pusugo lumbaru ngam ɓoftugo nyamande. Nonnon dereke'en ɗuɗɓe ha diwal ngol holli suno maɓɓe masin e mettam ɓera maɓɓe ɗum waɗi ɓe pusi lumbaru ɓofti nyamanɗe feere-feere ko laarani marori, butali, gawri, indomi, kolanti macaroni, spaghetti e ma luttuɗe goɗɗi. Ɗuɗɓe ɗo wongina ra'ayu maɓɓe dow ko laarani wonkore ɗum dereke'en waɗi. Min ni ra'ayiyam ko mi laari ko haandi ɓe hoosa marori be taki je gwamnati yerɓi kanjum ka hakke talaka en on, amma to luuti kanjum ta ɓe yaɓe hoosa ko gwamnati wi'ay ɓe hoosa ngam ɗumejum daman to ɗo me ɓe yerɓini ɓe on ngam ɓe naftira amma sai ɓe wari ɓe nyukkini kanjum ka koda a hoosi wala ko ɗume. To ko hoosa ha nder seɗɗa nder ko na zamanu wiyete andiraɗum taki ko nandi be majum. To nden woodi katifaji, woodi ko larani haala kare ko larani gese, to ɗo on seɗɗa nder ko hoosa ha ɗo ɗon. To nden ɓurna fuu to a laari hoosotoɓe may ɓe wiyama gomnati accidi ɓe be weelo, ɓe rellino ɓe waɗa ɗo nder ko waɗi ɓe pusi sigirɗum gomnati ɓe hoosi. Nden taadotoɓe ɗon ha yotti hunde a yi'an taadotowo o hoosa sittaji ɗo o fiɗa hiddeko ngel pusa ɓe taɓɓita ngel ɓe lora ɓe fiɗitinamo ɓe lornitinamo. Mi wawan mi wi'a jotta ɗo ni min ha yiyugo am ko bo ha ra'ayi am wallahi ɗum waɗay ha wakkere am ngam to a laari na woy nyamande tan ɓe hoosata, to ɗum nyamande tan on ɓe hoosanno da woddama, amma ko korwal waɗima, ko des waɗima benci, ko computa waɗima, ko larani ko kwano waɗima, ko silin waɗima, ko machine waɗima, ko mota waɗima, ko tractor waɗima, ɗo ka to ɓe bi beelo on nyiri a hoosata, ko taki waɗima, ko lekki peeci waɗima, jotta ɗum wakkati ndemrina. Gwamnajo diwal Adamawa
Alhaji Ahmadu Umaru Fintiri o holli suno mako dow wonkore ɗe dereke en waɗi nden bo nda ko mo wi. Babu daɗi, mutane ne wanda ba su amince da wahaloli da muke fama cikinta a wannan jiha ba. Walai kam ummatore famai irin billaji ɗi min gontiri ha diwol ngol. Gwamnati bo wawata rufugo gite joɗa ɗo lara wala nyamande ha lumbaru maru. Nyamande ɗum min sendi ha diwol ngol sai ɓe wati ummatore jonde sare wakkati nyau sukkungu COVID-19. Gwamnati diwal Adamawa on sodi wala wallinde ɗum min heɓi diga gwamnati mobgal lesdi. Nyamande ɗum ɗo fofti hande man ma na gwamnati mobgal lesdi on hokki amin. Huɓɓirde Milenda Gate Foundation e ma luttuɗe kuɓɓirle feere ɗum leydi duniyaru kamɓe on hawti walliti hokki amin. E ma luttuɓe ɓiɓɓe luuɓe fila filta en diwal Adamawa. Sai ɓe hokki amin nyamande nden. Hasre ko ɓuri ɗuɗugo ha nyamande nden ɓe wadday. Miɗo dow lesuki reniyaɓe ɓe waddan hande na jango na ha hande. Ko nde miɗo ƴewta ɓe ngam nanuki komin gontiri. Gwamnati ɗo mari anniya ngam laabi ɗi haandi ɓe tokkira ngam senda nyamande nden. Awwal Bobbo, Koode Radio International diga Ƴola diwal Adamawa, Nigeria. A yettama Awwal Bobbo. To keɗitotoɓe jonta kan sai mbo'itunon jonde ngam heɗitaki taskaram suudu rewɓe e nanta Usman Yaya Musa taskiti foɗanki on taskaram hande. Suudu rewɓe. Jamare heɗititoɓe assalamu alaikum, en getti jomirawo gadduɗo en ha taskara ka suudu rewɓe. Suudu rewɓe ɗum taskara ka Koode Radio International waddanta on iga Abuja gallure lesdi Nigeria. Suudu rewɓe ɗum taskaram ko ndey lartata yaharde rewɓe, hakkeji rewɓe, noyi hani rewɓe ngona, nden fintina ɓe, ferna ɓe, andina ɓe no hucitarde duniyaru waɗi. Hande miɗo wondi e dadirawo debbo mawɗo barkantejo lattiɗo o giiɗo hande o giiɗo jikeenga, nden non jottaɗo o ɗon wonda, nden non debbo marɗo kaajal fulfulde e dow pulaku. On nanan o wi'an inde maako, en ɗaɓɓando o hokka tarihi maako. Ko amma bako ɗon ha mi jaɓɓomo tawn. Hajiya a jaɓɓama? Mi jaɓi Usmanu. Machallah. Nder taskaram ka suudu rewɓe mi andi heɗititoɓe ɓe maran haaje andugo seɗɗa nder kistawol maɗa. Inde am koleni ɓe mbiyayam Zahara Plata, woɓɓe bo ɓe mbiyayam Binta. Imi nder mi yetti Allah gada duuɓi ɗenɗa e sahaliɗi gada woɓɓe o famarɓe ba Usman en kam yo famarɓe ma ko nen ɗum kam mimi komin mbaɗata ima yeeri en faa joni Allah laamiɗo waddi en aran min ɗon kadi nayi ko ɗum saɓɓi min rammin ɗon emin duɗɗito da ker emin jaha da ker. Amman mi andi ɓe maran haaje andugo jotta aɗo jogi ba ndungu noyi ko duuɓi noyi? Lalle bo kam to duuɓi am kadi minon fulɓe andi min ngala certificate, amma lalle bo mi jogoto bano 50 mi wiyata 60 ko mi hammi mi heɓey bano noon kammi mi hammi fa ko kuma mi ɓuri mi andani kadi hanjum. Ba mbiɗa rewɓe ɓe handuɓe wato handitego, nden aɗon dow wolwa dow rewɓe man ɓe feere feere en, ngam man noyi ɓe perɗiri? Ɓe perɗiri gure maɓɓe feere feere, gikku maɓɓe bo ɓe feere feere, daga wuro to tegal maɓɓe fa jonde worɓe maɓɓe ko moye joɗɗodi e gorum ila kehol mu'um e bandiraɓe mu'um ko moye en gikku muɗum. Ina rewɓe Allah laamiɗo waɗi min daraja, bo Allah laamiɗo waɗi min godi gikkugol siddere goo. Debbo fuu dullata gikkuyel goɗgel no o yeeɗiri fof siddere goo a tawremo gikkuyel goɗgel ngel wela. To hanjum jeeyi min rewɓe are amin yo ɗuɗɗe yawwa to hanjum jeeyi na sey to ɗum ɗuɗɗini ɗum Usmanu mi wawata mi limtanma ɗum fof yawwa. To woɗi nde gadduɗa haala rewɓe ko a woodi wato wassuye ko ma fodgo hakkilo bandiraɓe ma rewɓe pimtinaɓe dow no hani ɓe latto? Lalle bo gonga bandiraɓe am rewɓe ba woɓɓe eɓe gadda kosame ɓe sowra e nder gelle, woɓɓe bo nder gelle ɗen ɓe ngoni
to hanjum jeyi waddoɓe kosam ɓen ɓe sowra hamɓe ma ɓe anda no ɓe jahatirta ngam enen fulɓe en jawanama yaware ɗownde ko en mbaɗa ma en mbaɗi ko en mbi'a ma en mbi'i hanjum je to ɓe gaddi kosam maɓɓe ɓe sowra e nder neɗɗako maɓɓe ɓe sooda ko ɓe sodata ɓe kota gureji maɓɓe to ɓe daroɓe darano haalahol goɗkol ko kuma selgo ɗatal tokkita nihi tokkita nihi sorko nihi sorko nihi fulɓe bandiraɓe kamne Allah to on mbaɗeteno to hanjum kadi min on e dow daraja am ɗum yaye maɓɓe imama maɓɓe mi foɗaniɓe noppi seɗɗa goo to ɓe jaɓi belɗum welana en fuu yewwa bandiraɓe ɓiɓɓe am mi toraki on minon kam e ko woodi sawari maɗa ka noddirta nini fulɓe ba poti ɓe dow ummatoje luttuɗe Ousmane pullo ɓuri gaba ko waɗate ko tati Allah am mi tubani yaye jomirawo daraja pullo Allah am mi tuubi tina gam enen en jaɓni ko en tina noon ay e nder leñol ngol duniyaru ɓu walla en ɓuri komoye daraja ɗum Allah rokki en Ousmane wallahi en ɓuri komoye e dow pulaku e dow ana ɗen maɗa mbawata ɗe limatako ma ko Allah laamiɗo rokki en rokka e woɓɓe Allah laamiɗo yiɗi en enen to hanjum jeyi da jogoɗen daraja meɗen anden daraja ko'e meɗen anden ko hani mbaɗen anden bo ko pula ko haɗi en mbaɗen woodi tago ko waɗata gam Allah woodi tago ko ɗalata gam Allah to hanjum jeyi ko en mbaɗa gam Allah ma ɗalen gam pulaku en ɗala gam pulaku ɗalen gam ngol Allah enen fulɓe tabbitoɗen e dow fulɓe ɓen mbaɗen ko woɗi mbaɗen ko hani mbaɗen bo ko septo en mbaɗ cemtuɗum woodi e ɗum e yettorema dow radio Koode ɓe dow huwoɓe Koode ba poti way Koode ɗen ɗon yettol am e maɓɓe bano mi laata to sondu ay mi yaha Koode ɗen mi jippo mi tawa ɓe pullo on ɗon baɗɗo Koode o bangiji Ousmane Cheikhu Ousmane ko to Allah laamiɗo ɓesdanmo barka dow ɗum o woodi yiɗgo pulako mi hammi ko min ma o ɓuri yam Koode ke min maɗa ceede ngol mi omte Koode min ma gam yiɗgo pulako e duniyaru on ɗon pullo emo woodi barka Allah ɓesdanmo barka Allah ɓesdanmo barka Allah ɓesdanmo barka Allah ɓesdan Koodel bo barka Allah ɓesdan on barka on fuu Allah ɓesdan en barka to balɗe nde yela maydani imanako awwa heɗititoɓe larango wakkati waɗi ha ɗo ballinten taskaram man e wallide koɗo am mawɗo ballitiɗɗoyam wato Hajiya Hadiza mo ɓe andiri e inde Zara Fulata lattiɗo e ko ndey o ɗon wallita kuuɗe ko larani fulɓe e dow pulaku jomirawo juttina balɗe maako hokka mo jamu e juutal balɗe ɓe wallinde yaake en am ɓe suudu radio Koode international min defɗola bangal taskaram man Ousmane Yaya Moussa wiyata on ɓe asawere wonde wassalamu aleykum a yettama masin Ousmane Yaya Moussa min duuɓi am jeeɗiɗi miɗi nanugo Koode radio international ngam wallugo fulfulde be pulaku to keɗititoɓe to gejjite on ɗon gondi be suudu radio Koode international iga ɗo Abuja lamorde lesdi Nigeria haragare gonde be jawabu yimɓe Sheikh Dahiru Usman Bauchi Nigeria dow lewru Maulud. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا محمد سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه حق قدره ومقداره العظيم السلام عليكم واتو مولد ثم عرب ويتي مولد dañorde nde hoose fellere hoose wakkati wato zamanu mawlid to annabijo daña mawlid nde annabijo daña ta ƴami to annabijo daña si ɗum wima Makka fellere wonɗo mawlid dañorde ta wi bo dañorde dow zamanu bo si ɗum wima nder lewru Rabiul Awwal o daña e lewru dow nder lewru ɗerewol bo nder April o daña 20 muɗum mi tammi ƴamol ngol ɗon nangi bikiji gaɗeteɗi e ñandere mawludu biki wato jomirawo wi to mi waɗani on hayru guetteyam washkuru ni'matallah in kuntum iyyahu ta'budun to Allah waɗani on nemaji gangine yettore gettonmo to ni on gongay on jeyaɓe maako
rewoɓe mo ngam majum yi'ata neɗɗo to heɓi debbo waɗi ɓangal sey ɗum waɗa ɗum biki ɗum wiyete humturu e fulfulde humturu hawsa en mbiyata ɗum biki en mbo en mbiya ɗum to minan neɗɗo to waɗi to ɓagi debbo sey ɗum wiya ɗum waɗa walima hanjum woni biki seyo o hoƴi debbo nane o walano mo ko bo o woddumo amma o goto ko a nane ha ɓe ɗiɗo no ko ɓe tata no ko bo a hande o hebbitini rewɓe ma ko nayo to sey ɗum o waɗa biki ngam annabijo umri neɗɗo nde waɗi debbo waɗa biki awlim walaw bi shatin nde a waɗi debbo lalle gaɗa biki kolla seyo ko da a relli ko kirsata sey mbewa to hirsuga gaɗa biki ɗum to ngam majum ha joni to debbo on heeɓi ɓinguel ñandema nde hande sey ɗum waɗa biki wato ɗum waɗa humturu ɗum hirsa ɗum waɗangel inde ñandema nde hande ngam yettuki Allah dokkunoɗo debbo hande bo hokki ɓiɗɗo ɗum yettamo non bo to yimɓe jottini alqur'ana ɗum waɗa biki ɗum waɗa humturu ɗum waɗa jippinordu ɗum yetta Allah hande o yettini alqur'ana ngam sahaba en nane nde to ɓe jangi alqur'ana ko da surawol gotol ɓe keeɓi surawol baqara so ɓe kirta dabbaji ɓe gaɗa humturu ɓe jetti Allah hande wane heeɓi duusi surawol baqara hakko fatu duusi alqur'ana gabago to ɗum yettini alqur'ana ɗum waɗay to bo ɗum yetti tafsiru ma yimɓe gaɗay bikki wato humturu ɗum to noon bo neɗɗo to heeɓi laamu ɗon bo mofta yimɓe ɓe kirsa dabbaji ɓe gaɗa biki wato humturu wato walima e dow ɓe getta Allah wane hokkama laamu to yimɓe juuli asawere ñande jum'are ne sey nde wartire ñande julde ñande biki ɗum ɓe keeɓi juuli asawere guda ton bo to Allah waddi suumayel sey ɗum lewru suumaye ndu nder maaru fa Allah jippini alqur'ana nder maaru Allah jippini alqur'ana ngam majum sey getten Allah wartirani en lewru meɗen ndu annduɗen waddandu en alqur'ana ngam majum ma Allah wajibinani en suumaki ngam getten Allah ɗum ñalawma nanden e malaikajo gadduɗo alqur'ana jemma bo nanden e annabi jawgo alqur'ana fasiri alqur'ana ñalawma en ñamata en jarata ngam jibril ñamata yarata jemma bo en ñama en jaray amma en gaɗe ka juuluki nanden e annabijo tokkoɗen sunna mako ngam majum jemma yimɓe cuumatako ñama en jara en balde e rewɓe muɗum ñalawma bo baldata e rewɓe muɗum ñamata jarata ba jibrilu har lewru ndun timma nde lewru timmi bo kadi ha joni ayi hayru goɗɗum heɓake Allah umri en suumay en cuumake umri en julde en juuli to janggo se garti ɗum ñande julde ñande humturu ñande wakki biki e hawsare ko walima e arabre washkuru mbo wali tukmilul iddata wali tukabbirullah ala ma hadaykum wala allakum tashkurun ɓurtoɗen yaasi gaɗen kabbiroje getten Allah noon bo to hitam hiiti zulqiida timmi ɗum nafti zulhajji to ɗum waɗi balɗe joweenayi Allah ɗon nodda kala e julɓe ngoni fuu lidda wakiili e mum jahan gi'a fellere e annabijo daña hanjum woni makka ɓe jotto madina ɓe jeeya e annabijo waɗi baade yettini lelal muɗum ɓe jaha jayri fellereji e annabi adama arti yiiki kore muɗum hawwa hanjum woni arfa eɓe andidiri ɓe ngara ɓe mbaala musdalifa e fellere eɓe peni waaluki to ɗon bo to ɗum waɗi haa joni to ɓe weeti duniyaru fuu se ɗum gayyon ndu hirsana hoɓɓe Allah ñalluɓe arfa keeña ɗum hirsana ɓe dabbaji kanjum wiyete lahiya to ɗum fu majum ɗum yettuki Allah dow ni'maji keɓaɗi to ngam majum se modiɓɓe gi'i kala ni'maji keɓaɗi e duniyaru fu wala nima hewti wadduki annabijo nder duniyaru wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamina to ni ni'maji goɗɗi kewti gaɗane biki gaɗane walima to juppaki annabijo sallllahu alayhi wa sallam e duniya ɓuri kala nima garɗum fof ngam alqur'ana jippinagal har Allah wajimini suuma e dow meɗen ngam yettuki mo
ayngal wara e duniya sey ngam ngal yetto junngo annabijo yettinangal juuɗe meɗen to nden kasi annabijo haani o seyane ɗum siyano warki maako nde hitam hiti fuu to lewru ndum warti kadi wo ɗum siftora hayruji ɗe Allah waddani e nder maaru hanjum woni warki annabi sallallahu alih w sallam neɗɗo to julɗo haana yedda mawlid wato dañorde annabijo to le ɗum yahata umra koodeye dañorde annabijo ngam majum ma ɗum yahata umra ngam majum ma ɗum wajiminan en hijju ngam jehen gi'en dañorde mawlid dañorde annabijo nde fellere dañorde maako nde wakkati bo sey lewru rabiul awwal ko bo lewru nisan wato lewru avril to ngam majum neɗɗo to yankiri mawlidi o janngata alqur'ana ngam to janngi alqur'ana o jannga e mawlidi annabi isa o jannga e mawlidi annabi moussa o jannga e qissaji annabi en fuu ɗum mawlidi maɓɓe kadi a salake aɗon jannga qissa annabi moussa to o daña nde o daña ñande o daña ko feƴƴi no innama ko waadi e maako fuu se a janngii ɗum nder suratul kasasi daga ñande o daña ko feƴƴi a tokkoto ɗum haa o waɗi zamanu haa saa ɗum suntinomo nder ndiyam e wuro fir'auna ɗum nangimo e nder aquatiyel si a janngii ɗum haa nde ɗum tefanimo musininoɓe har no o mawniri o wuro fir'auna har emo henda habre ha goɗɗo ma e junngo maako har ɓe tawi ɓe faɗɗa mo har o dilli o eggiri sawoda hulki faɗɗeki kin o hooti madiyana o waɗi duuɓi 10 e nder koɗaku fuu si a janngii ɗum ɓaawa fir'auna halkama bo no muusa waɗi fuu si a janngii ɗum haa fodde balɗe muusa e haruna banndum fuu si a janngii ɗum sey kadi bo si a nastani qaruna nde zaman maɓɓe goo ɓe ngaadu hañum ma si a janngii ɗum kadi a janngii mawlidi annabi moussa a janngii mawlidi annabi isa daga innahum dañaaka ma si a janngii nder ali imrana a tokkaki a janngii annabo en 29 lilaaɓe ɓe gissa muɗum wari alqouran si a janngii woɓɓe bo ɓe gissa mum wara e ma si a janngii woɓɓe naaɓe annabo en ma si a janngii gissa maɓe wattiru alayhim naba amna adama bil haqqi qarraba qurbana fatukubbila min adi walmiti kabru min akhar kadi a janngii tarihi annabo en fuu a yiɗa jannganeɗa tarihi annabijo mouhammadou sallallahu alayhi wa sallam ama bo a semti julɗo nde yiɗa mawlidi annabijo fof o semti hewoɗaɗa jannguki alqur'ana ngam to janngi alqur'ana waɗe mawlidi annabi moussa waɗe mawlidi annabi isa waɗe mawlidi annabi luttu e fof inɗe muɗum ngari hamɓe 29 inɗe maɓɓe ngari annabi joni 20 minhum man qasna aleyka minhum man lam naqsus aleyka to ɗum fuu majum ay jahila ko watta neɗɗo waña mawlidi annabijo wonduki e waywoyɓe annabijo hañum naddani ɗum wayki annabijo hara wayki to o innema kadi annabijo ɗum wi giɗamo ɗum wi tokkoɗamo katto goɗɗo jannganayima tarihi mako no andirɗamo hakko tokkoɗamo te neɗɗo a meeɗa yiiki ɗum fuu ɗum wima tokkoɗamo to tawi annduɗomo janngam ma hanko ɗum moye ngam keɓa nana no o wurdi no gurdam ma ko wontiri tunda ɗum wi a tokkotomo a yakotomo kadi no jaaɓe ma ko wontiri ngam keɓa jaaɓa iri jaaɓe ma ko en keɓa tokkoɗamo ɗum mawɗi bo Allah jaabo to keɗititoɓe fuya ɗo min gaddi kero ragare taskaramji amin ɗi hannde moƴƴiten ɗo taskaramji hannde hawtuɗi Ahmad Arab Aboubacar Adare min Idris Usman ardiɗo bo kawtan ɗon taskaram waran mon hani a tawan mbalen jam. Assalamu alaikum derɓiraɓe miɗon welana en kirti jam Koode radio international nangoy ɗon suudu radio gaɗandu ngam fulfulde e fulaku